ko administrateur mandi ko haali ko bange saria ene wawno wiyeede ene ñaguima yamirore autorisation en keeɓi en keɓani kono eɗen ponno jaabede ɗum ko droit men eɗen mbawi wadde no wini lawol rewde lawol wiide ministére intérieur holko haɗi ɗum jaabade eyi walla ala ɗum foti jaabade kono noon o jaabaki kono ay ne wonno ko deyre nde jiɗɗen hay ɗaɓɓude ɗum caggal hay rewde ɗin laabi caggal eɗen gandini eɗen goodi eɗen gandi ko droit men eɗen mbawiɗe rewde kono en ndewani ɗum ha jonde ko yidde jammo tan beele ko kaldigal men ngal e ngal haala ko noon ñande haala ari foof ko haɗi yaade ko e dow yamirore nde ɗo laabti laabtani hay ɗum ɗo kadi ma are kaldigal ma haali ko wiide tan eɗen tengtina ko victime aji neli en victime aji nelɗi en ɗi eɗen mawnini gueɗal ngal ha ɗon wawi hadde saabu ɗum eɗen jafnoɓe ardinede hunde wona hunde wemde jombani jettina no ceerno o wini jombani kadi donkani yettinde ko nelaɗa ko kono eɗen jiiɗi yettinde ko nelaɗen ko kadi kaɗaten tan koye nelal nelɓe en ɓe koɓe mbi en ye mbaɗanɓe koko ɗum waɗanten kadi eɗen gartira e mabɓe haala kala nde haala foti artirede mabɓe laɓɓirinde ɗeɗo gueɗe ko hen jeeya ko gonga dossier o sa hen humpini ko gonga ko yahate inal ko won haalɓe ɗum kaali ɗum koye nder oɗo salon jaltinani bowal mbaɗani radio ji mbaɗani télévision ngaji ɗum waɗi labtani kono noon paamen kala ko mbawɗen wadde ɓawde ko rendo men ngo waɗata ko rendo men ngo nelata ɓeɓe neliɓe enen foof keeden caggal caggal ɓen jonaɗen ɓen bawɗo wonde men foof noon janggo so ɗiɗon tata jeeyi koye inde pelle ɗe fof kalata wona inde mon tan walla inde pelle mon ala a waɗata kay commission haalde haala ma walla hujja ma an ala mbaɗirɗa hen ko haalde ko rendo ngo nelma ko ɓurɗo men wawde noon haalde e deyre e less ene wawi taw ko on ɓuuri wawde yettinde haala ka par ce que aɗa jogo gonga donka gonga no yettori aɗa wasa jogade gonga kadi haala ma woda no addiri kadi gonga o faame o faame par ce que wonno kalduɗa naati haqqillaji hande e nder kaldigal ngal min goni ngal ko haalande on tan hokkudon tan yeruji kewɗi ha paamon tan ko yaare ko fof ko ɓuural kadi dossier o omo yaari yesso no sal abdallah wiri ni no mbirumi ni no racil li wiri ni minen fof min mbi on hande dossier o à 90% eɗen jetti nanodirede famodirede 90% ko 10% heddi wona 100% 100% o haɗi ɗum tan koɗo yarete joni ɗo woni koye kaldigal so ɗum yettima tan 100% o waari donc 90% koko nanodira e toɓɓe tati toɓɓe nayyi ɗe toɓɓe tati ɗe ko gandaɗe toɓɓe tati ɗe hen toɓɓal ko kaldigal tan ɗum ko Allah sigi yimɓe kalda jodi renduɓe gueɗe ma joddo kalda heddo noon nanodiral e pamodiral no wayata toɓɓere rewde hen ko toɓɓere mayɓe ɓe ɗum woni ko mbiyeten en mémorial walla devoir de mémoire après ɓe mbaɗene jillu walla ɓe gande nokku ɗo ɓe goni ɗo mante waɗe inchallah tracé walla cartographie mante mbiyene pular mante ha wawa andede ɓeɗo mayɓe ko ɗo goni soɓe mayi so ɗo ɓe goni ɗo teskam wawa waɗanede laabi jamiroji hankkadi mbattu juurede yo mbattu yehede galleji mabɓe e jiɗɗo foof aduna neɗɗo may ummata tagal leydi ara ɗon yiiɗi yaade inal so ari tan wiyete ko lawol inal nani walla ƴeewa otoji mum walla holloɓe lawol yaaha inal taw ala caɗele ɗum koye mbaɗi kalgal nan nder mbaɗi kalgal ɗum koye feuille de route o jeeya toɓɓere heddine nde ko toɓɓere réparation kala neɗɗo toñaɗo baɗaɗo ko waɗa e men ko enen foof en mbi ko waɗa kone hantori ndewen hen deften hen kaalen hen kalten hen en cuuɗota ko daaɗe men gonta less seɗen kaala ko waɗa ko boni e nder leydi ko daaɗe men goni ko dow ɗum en kaldat ɗum noon heddi noon seɗen kalde ɗen ne wuya beele toɓɓe ɗe gadduɗen ɗo ɗe toɓɓe nayyi ɗe eɗen mbawa yettade ɗo pour yettade ko neɗɗo safranede neɗɗo foof baɗaɗo toñangue wiye wonde yo safrane walla yo iddiye walla yo waɗane kene ɓuuɓa ɓerde mum ɗum woni safara o noon ko safara konngol ngol ko jañgol ala ko ala e nder safara o donc réparation ngaji matériel nandi hen goto foof on ɗo wonno goto foof on ɗo tolnino goto foof on ko joguino e hujjaji on ko heɓtana on ko waɗa donc ɗum ɗon fof so qimama ko ɗum woni hujjaji neɗɗo ko rendinte wiye wonde reconstruction carrière en wiye ko yaadi hen ha timmal gueɗe ma foof timmida wiye wonde aɗa totte e gueɗe ma ha timma état kadi fawa hen indemnisation kala préjudice moral kala ko mbaɗaɗa koye toñangue ene jogui no fewnitirte ha arta e place mum enen mbiyata neɗɗo o heɓta neɗɗagal mum ɗum koye fewnitigal d' abord gadanal wona a ƴettiranoma naggam joni aɗa ƴeewe walla woda noon waɗanoɗa ha neɗɗagal ma arta ha timmal ma arta gendiyaka ma arta citoyenneté ma arta keeɓa kayitaji gona ɓiɗɗo leydi gona jibinande aɗa jogui haqqi aɗa jogui ko poɗɗa wadde aɗa jogui ka faradi wadde ɗum noon ko ɗum ɗo woni ko mbiyeten eɗen jogui feuille de route men koye toɓɓe nayyi ɗum ne kadi inchallah min garoy hen ñande wonde tawa inchallah partenaire en ɓe fof gardi ene wawi wona dimanche paaɗo so Allah jaaɓi noddir hen ɗo conférence presse ɓurɗo oɗo yaaj taw toɓɓere nde fayi ko oɗo dossier min kaal fuɗɗode makko guila premier point ha dernier point foof holko waɗa hen holko golla hen
ko golluɗen laamu hol keɓɗen on keɓani holko fuɗɗi jaɓodirede hen 90% mo mbimo en garat kalnen yimɓe holko daña hen ɗum en kalan yimɓe nanodiral waɗani taw en jettaki ɗon kono ko nanodira e nder toɓɓe nayi ɗe 90% nanodirat ɗe ɗum yimɓe en caktini ɗum toɓɓere par toɓɓere fof holko nanodira holko haalda hen jombani kadi ma ɓeydi wallude en ɓawde en cuwaɗnatade e nanodiral so on ko foti hen ɓeydede on ko foti hen oncede par ce que neɗɗo andi tan ko aɗa waɗa cikkani moƴƴi ko noon ko heɗotoɓe ɓe e haalanteɓe ɓe joom hujjaji en nelɓe mabɓe ko ɓen gartiranta mbima aha ɗum ɗo a yeehi no moƴƴi ɗum ɗo a yiɗino moƴƴinde ko na moƴƴinani ɗum noon wattirni ɗin wasiyaji kadi jeere e kaldigal ngal jeere e wawde muñde no ceerno yamiri en joni ni kala kaɗen mbaɗa noon kaldira hen haqqille kaldira hen hakkude men ko enen ndendi foof enen jiidi foof enen ɗo ala men jamforode goɗɗo kala men nelaɗo ɗo eɗen jona ɗum ko caggal mum gonɗen donc ɓe nelɗen ɓe en jonete ɗum keeden caggal mumen ganden ko enen nelli ɗumen d'abord sa nelli neɗɗo hokku ɗum doole sa nolli neɗɗo aɗa woni caggal aɗa fooɗa banggue goɗɗo mo wona banggue mo poɗɗa yarude ɗo doole mum ustoto wawa yettinde wawa jogade cuusal wawa yettinde ni hay ko jiɗɗa ko walla yettinir ɗum no yiiɗi yettinir ɗum par ce que ne andi ala gonɗo caggal mum walla on ndewani caggal mum ɗum noon eɗen ñagodira wasiya wonde yen tinno kolodiren yen tinno ɓe gardinɗen ɓe gardinen ɗumen keeden caggal ono ceerno tafsir jiggo yallah yurmomo yafumo koye sokonaɓe wallata o jeeyano kono eɗen gandi ko neɗɗo gando neɗɗo kumpiriɗo neɗɗo joom diine islam Qur'an bawɗo ɗum omo wiyanno wonde so tawi en mbi neɗɗo oɗo ko tekkere o wi so tawi tan en jaaɓi hedde caggal makko o wi so ha ɓooyi oɗo mo mbiren tekkere konngol pular firti tekkere ko hunde ñoosinde hunde yurminide hunde ganduɗa dillani dalani ɗum ɗo woni tekkere donc so tawi en keedi caggal tekkere nde o wi so ha ɓooyi to tekkere nde mane wattu dillude dillintande ko coftal gongal caggal ngal doole gonɗe caggal ngal andude wonde omo womba yimɓe nan caggal makko Touba mbiɗa wawi hokkude ɗum ɗo Touba sa yeehi militaire uji wiyoɓe kañumen gaari ko rende ceerno sa nani eɓe dilla wuuro e wuuro aɗa nana dille mabɓe guila ɓe jaare caggal wuuro ɗum militaire uji ni eɓe gara kamɓe foof wala boye wala eɓe gaari rende ceerno eɓe gaari rende jama juma o eɓe gaari wiide kala ko ceerno o yiiɗa hande waɗetake ɗo ɓen sa yiɗumen tan alay saago jaɓa waɗi ɗum ko woni caggal ceerno ko ceerno so hokki yamirode ala biyowo ala ko ɗum ko woni caggal ko ɓii ko waadi wiide omo pari warde ɗum so tawi ko wiyata yo waɗe ko waɗa ko ɓii ko so waɗi ko ɗum omo pari lelnude ɗum e tawal o hirsa ɗum e yeeso yimɓe fof yimɓe ganda so hirsi ɓii ko omo wawi rewnude hen goɗɗo mo wona ɓii ko ɗum noon o yiɗi ko wi yo waɗe jama ko yo wi waɗe sara jama ko yo waɗe hono noon ko yeru kokku moon ɗum noon enenne kadi ko hono noon tan cifortoɗen ɓe nelɗen ɓe sen mbaɗi ɗumen ko enen gardini ɗumen ko enen nelli ɗumen ko gonga e men ko enen nelli ɗumen kadi mbawa yettinde goɗɗum ko wona ko nelɗen ɗumen ko neɗɗo wawa nelede wiyene ardito yimɓe wiyene ene holla doole wiyene waɗa ko weeli ɗum wawa won wona kadi ɓe nellon ɓe ɗum noon mbeɗa wiya tan wonde on jarama no fewi ɗanngal inal ngal kabreten rendo ngo tan haɗi ɗum yehed tan ko en ngala yamirore sen dañno yamirore tan ko enen ɓuuri yidde yaade inal kadi inchallah lawol wona gotol jombani nde wonata lawol gongol taw oɗo accord mo paɗɗen hakkude kaldigal men e laamu taw yettima taw hankkadi yamirore woni officiel ɗum ko hankkadi ko alay saago ɓawde laamu e victime aji kawri ɗum ɗo koko waɗante jagol koko yahante koko hormete koko teskate e hirande fof arde kadi en teske ɗum noon so tawi ngal kaldigal signama firti ko hankkadi yamirode inal hankkadi nattinimo hay rawde ni tere ñague ɗum ko jiɗɗo yaade fof ƴetta ɗo ɗum tan walla ƴetta kadi mum yaaha fayra ɗum noon on calminama on jarama so tawi ko haala ko wonno wayi koye amen tan ummi min jinno tan ko laɓɓirinde haɗi en yaade inal tan ko yamirode sen kemno yamirode labtude tan enen gonno adiɓe heblade kebluɗen yimɓe men fof kala hen wawnoɓe yaade yiɗɓe yaade kadi ko heɓannoɓe yaade inchallah e ndeɗon yamirode hayso enen fof en jadano enen fof eɗen kawruno e konngol ko yaade inal ene jojji ene foti yeeyede mayɓe men ɓe eɗen jaaha tan e bonnaɓe duwaw yo Allah ɓuɓanɓe kamɓe koɓe sahodinɓe mbiyanɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah ɓuɓanɓe ɓe goni toon koye aljanna firdaws enenne kadi mbawen hormade ɓe noon ko wadde kala kene hokka needi caggal mabɓe hay sen jehino toon eɗen juuroɓe koye needi mbatten beele ɗum fof ne yettoɓe kala ko duwa en yettoɓe taw koye needi noon sernaɓe almaɓe mbasiri en eɗen jetta sernaɓe lawol gongol eɗen mbiyaɓe kamɓe ko kamɓe keɗiɗen ko kamɓe goni lawol diine men ko kamɓe goni doole men ko kamɓe goni ɓe keɗotoɗen e oɗo dossier eɗen kalde eɗen gartira e mabɓe en kumpodirani e mabɓe on fannu kala koɓe tawi lawol sariya jaɓani enenne kadi en jaɓani kala ko lawol sariya jaɓani ɗum eɗen jaɓi ɗum eɗen jaɓi kadi kala ko laamu wi horen mbat mbasen ɗum wadde eɗen jaɓi ɗum dossier o noon ko dossier men ko kaldeteɗo hande ɗo yeehi o yettima ɗo woɗɗi o woɗɗoyi par ce que min heeɗi wiide nane 90% e dossier o koko famodira koko nanodira heddi ko nanodira ko ara to sactede ko so accord o gasi toɓɓere nayi ɓerde nde yetto han kadi gasa ɗum foof arta e moon kadi ko noon nelno mbiyeɗon kadi ko ɗum ɗo woni dossier o ko ɗum ɗo woni ɗo hunde yara eɗen jogui des techniciens comme Sar Malik nan ɗo
ko des techniciens de conférence de presse so tawi no haaldani wonno wayi walla on ko jiiɗi wattude hen eɗen kokkaɓe konngol so ala ɗum kadi eɗen mbiya yimɓeɓe ɓe jarama ɓe jaafo en so tawi haala ka wonno haalda kono jiɗɗen yiide rendo ngo foof ko yimɓe yo gandu victime aji ene daari ɓe neliɓe ene daari e alhaali mon o dossier kaldigal hakkude men e laamu ene daari ene haalde ene famodire ene yaaha ha ɗo ɗo gonɗen en tinani hen tana so tawi en tinini hen goɗɗum ɓe gartu e rendo ngo mbiyanɓe ɗo de waɗi suggere walla ɗo de waɗi caɗele kono ha ɗo jaten ko haaldede tan e famodirede ɗum noon ko famodirte ko ma arto yimɓe ko leelani so Allahu jaaɓi keddoɗen e hoolare keddoɗen e duwawo keddoɗen e namon e tamodirde e nanodirde ɗum noon ko ɗum woni komin ñaagui rendo ngo ɗo woni siége victime aji ɗo ko CCVE CCRM kala ko nan toon victime aji kamen ndendi ala gonɗo to e fedde gonɗo to gonɗo goɓe jaadani e kaɗo haala commission mon suivi kadi ene jooɗo ɗo weela jooɗade foof ene wawi jooɗade ɗo ene wawi jooɗade to Samba Sylla ene wawi jooɗade to Racine Ly ko noon kala ɗo ɓe pewji eɓe joddo ɗon eɓe kalda haala famodiraka nanodiraka nele ɗe eko yaate ko kamɓe nelata commission ko kamɓe mbiyata commission ni so commission yeehi dañi caɗele koye mabɓe artata kamɓene ɓe garta e mon koɓe jiiɗi haalande ɗon ɗum noon ha ɗo en ngala caɗele e nder mbaddi dossier ji men eɗen jetta arɓe ɓe goppi haajuji men hammuji men mbawi arde tawtorede oɗo conférence de presse mbiɗen dimanche paaɗo joom mbani conférence de presse fatude dossier parlementaire ko nen kaleten toɓɓe nayyi to parlementaire ɗe toɓɓere par toɓɓere eɗen était à 2 points. Le premier point, c'était par rapport à l'annulation du voyage d'Inal. Et le deuxième point devait concerner le dossier de passe humanitaire, les concertations actuelles entre la coordination des victimes et l'État. Mais le deuxième point, nous le réservons parce que nos partenaires dans ce dossier ne sont pas au complet ici. Et nous avons voulu le reporter pour le dimanche prochain. Ça trouve que tout le monde, tous les partenaires concernés par le dossier sont là. Et en ce temps, on pourra, Inch'Allah, vous donner un large aperçu du dossier de parlementaire sur les 4 points. La feuille a 4 points, la feuille de route. Ce que vous entendez, la feuille a 4 points, la feuille de route des victimes. Et en ce temps, on vous dira point par point, Inch'Allah, qu'est-ce qui a été fait, qu'est-ce qui est en train d'être fait, et on est arrivé où dans ce dossier-là. Nous pouvons dire qu'à 90%, nous sommes proches de l'accord final sur la feuille à 4 points, en tout cas des victimes de la répression. Les victimes sont composées des catégories que vous connaissez, on n'a pas besoin de les citer. Donc, tous ceux qui ont suivi les foudres des événements connus en Mauritanie sont concernés dans ce dossier. Donc, sans citer quelqu'un, tout le monde, toute victime, donc dans ce cadre des événements en Mauritanie de 89 à 91, 92, sont également concernés par ce dossier de passe humanitaire. Donc, c'est un point important. Donc, cette semaine qui viendra, Inch'Allah, le dimanche prochain, nous avons ce dossier important du passe humanitaire que nous allons dire à l'auditoire. Puisqu'il nous est reproché que nous ne parlons pas beaucoup, nous ne faisons pas beaucoup de déclarations, et donc, disons que nous n'avons pas cette ventilation d'informations à tout le monde pour que tout le monde soit au même niveau. Donc, si on nous le reproche, nous-mêmes, nous sommes en train de reprendre un peu ce point-là hein, pour informer donc la classe nationale et internationale pour l'opinion, éclairer la lanterne du citoyen pour que chacun sache ce qui est fait. Ici, c'est le siège. Les autres sièges aussi sont les sièges des victimes. Les gens peuvent s'y rendre, demander réellement aux gens qui sont acteurs actuellement dans ce dossier qu'est-ce qui est fait, qu'est-ce qui n'a pas été fait. Nous préférons ça qu'à aller larguer dans des informations de réseaux sociaux que le dossier est ça et ça. Ce qu'on affirme de l'autre côté n'est pas réel parce que ne vient pas des gens qui sont acteurs dans ce dossier de passe humanitaire et dans cette commission qui agit actuellement, donc qu'on appelle la commission de suivi. Donc, au nom des victimes, je remercie la presse, je remercie tous ceux qui sont venus assister à cette conférence pour entendre nos explications, notre point de vue par rapport donc, à l'annulation du voyage d'Inal, mais aussi par rapport un peu au dossier de passe humanitaire que nous allons, Inch'Allah, clarifier la semaine prochaine, Inch'Allah. Ils nous accompagnent de tout temps, nous ne cessons de les remercier parce qu'ils sont à notre écoute et ils sont derrière nous et à côté de nous pour accompagner ce dossier. Vraiment, donc, nos remerciements vont à tout le monde, sans exception. Hein, pour avoir compris et pour avoir accompagné les victimes du dossier de passe humanitaire. Je vous remercie encore une fois. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Oui, allez-y. C'est une question. Allez-y, allez-y. Ok, c'est Moudou Dieng. Je représente Sénali Média. Sénali Média. Question par rapport aux négociations à Gondondi. Tout dernièrement, il y a dit mon discours président. Oui, dialogue non. Et d'après notre source, le jour de l'indépendance, le Premier ministre y dirait certains leaders politiques. Et même le dossier du passif à l'agence humanitaire à la Mahère. Est-ce que hors de concertation, ça concerne seulement CCRM ou bien les veuves et les orphelins dans la concertation?
C'était ma question. Merci. Vous lui reporter la semaine prochaine pour donner toutes les clarifications nécessaires, mais à chaque question, une réponse. Nous allons y répondre parce que nous savons ce dont il s'agit. Nous allons vous dire que beaucoup s'interrogent, et tout récemment, même le 28, donc on dit que le président n'a pas parlé de passif humanitaire. On a eu des gens qui nous ont approchés pour nous dire cela. On a eu des gens qui nous ont dit ce que vous venez de dire, que le président a dit qu'il y aura dialogue. Dans le dialogue, il ne peut pas y avoir de dialogue sans que le point de passif humanitaire ne soit inscrit en priorité. Donc tout dialogue concerne les points, donc disons les questions nationales, mais le passif humanitaire est également une question nationale, de première importance d'ailleurs. Donc c'est pour répondre seulement à la question qu'effectivement le dialogue, quand on dit dialogue, c'est d'abord les partis qui ont été contactés ont été contactés. Nous sommes dans le dialogue avant, pendant et après. Nous sommes toujours dans le dialogue. Donc tout dialogue nous concerne, nous sommes prenants. Nous sommes partie prenante de ce dialogue. Et quand vous dites CCRM, veuve, orphelin, mais dans CCRM, il y a veuve, il y a orphelin. Ces gens sont dans CCRM. Il ne faut pas dire CCRM, dire veuve et orphelin, comme si CCRM était à part, veuve était à part, orphelin était à part. Dans CCRM, il y a veuve, il y a orphelin, il y a rescapé, il y a tout, quoi. Donc, pour dire oui, CCRM, je ne dis pas CCRM, je dis la coordination des victimes. Parce que si vous dites CCRM, vous faites une exclusion. Il y a CCVE, il y a... Donc, nous sommes assez larges et représentés. Hein, donc, tout le monde, toutes les victimes sont concernées par le dialogue. Nous avons été preneurs donc, du dialogue avant les partis politiques. Aujourd'hui, que les partis veulent aller au dialogue en prenant notre point en priorité, nous sommes les premiers à dire d'accord et nous sommes accompagnants, nous sommes partants. Cela va de soi. Mais nous nous disons aussi que nous sommes sur notre dossier et que notre dialogue aussi se poursuit avec l'État, que nous pouvons faire aboutir notre feuille de route avant que les partis n'aient décidé le dialogue, parce que nous voulons que le dossier soit réglé le plus rapidement possible. Si ça peut attendre le dialogue des partis, nous y sommes. Si ça peut être fait avant par nous-mêmes, par nos commissions qui travaillent actuellement sur le cadre de concertation, nous sommes prenants et nous recommandons à l'État d'accélérer ce dossier pour qu'il prenne fin enfin. 35 ans, 45 ans, on suffit au dossier du passif humanitaire pour être vraiment réglé. La Mauritanie a besoin de trouver une solution pacifique à ce dossier. Et ce dossier, s'il est réglé, la réconciliation nationale est là. Et tout le monde souhaite la réconciliation nationale. Il n'y a pas de Mauritaniens qui ne souhaitent pas la réconciliation. Nous sommes les premiers, tout en étant victimes, à tendre la main, à dire que nous voulons la réconciliation. Donc celui qui a été victime, qui tend la main, qui dit qu'il veut la réconciliation, je crois que celui-là, les autorités doivent l'écouter et l'écouter entièrement et le satisfaire. Parce que celui qui veut la réconciliation, il faut y aller à la réconciliation. La réconciliation n'a pas de prix. N'a pas de prix. Le budget du pays, le budget international, ce que la Banque mondiale fera, FMI et autres, ça n'a pas de prix. Tout le monde peut mettre leurs milliards et leurs millions. La réconciliation n'a pas de prix. Et ce n'est pas parce que les gens sont gourmands d'argent qu'ils cherchent à être réparés. C'est leur droit. C'est dans leur droit qu'ils cherchent à être réparés. Ils n'ont pas demandé plus que ça. Le reste, quand on fait des dommages à quelqu'un, on doit l'indemniser. Il faut indemniser les gens, il faut réparer les fautes qui ont été commises à une échelle que personne ne peut mesurer. Les choses graves ont été faites dans ce pays. Et nous disons, nous victimes, les premières d'abord, à tendre la main à dire, nous voulons la réconciliation, mais nous voulons que nos problèmes soient réglés le plus rapidement possible. Et ne laisser aucune victime en rade. Si nous réglons le problème de toutes les victimes, nous réglons le problème de la Mauritanie. Nous réglons le problème de tout le monde. On ne peut pas régler le problème de certains et laisser certains croyant que le problème est réglé. Il n'est pas réglé. Il ne peut être réglé que lorsqu'il est entièrement réglé. Lorsqu'il recouvre le droit de toutes les victimes, sans laisser quelqu'une. Donc nous tenons à ça, nous aspirons à ça, et nous tenons à faire aboutir ces revendications-là pour qu'il n'y ait pas une seule victime en rade. Voilà, si nous réparons toutes les victimes, nous pensons que les autorités auraient fait quelque chose qui ferait à 100% la réconciliation nationale, Inch'Allah. Voilà, donc je crois que j'ai répondu à votre question. Nous sommes partants, nous sommes preneurs de tout dialogue et de toute concertation. Je vous remercie. Assalamu alaikum, Alassane Oudou Sarr mo Soudou Baba TV. Bon, ko tourneram ko haala do yeno ko gote mon bom même intervenant di gote fon ko haali mi di dañ ko labi kam. An président mi nani kala do yen almamebe be ko be liggodo e laamu. Be yidi andude mbete ko be fonctionnaire di laamu walla ko commission ko be wadabe commission be jaako commission mono. Dum ko namdal dum ko won. Namdal keddingal ko fa des doyens
o wi ɗo henna Fouta fof nani caggal oɗo commission te eɗen jeewi windoɓe woɓɓe tawa ko victime aji ene lurdiri ko commission yahata ko donc holno neɗɗo wawi famir ɗum ɗon bon mi arta doyen le colonel haaliɗo joni par rapport e nde joddiɗon e laamu ko waɗi on ko à la dernière minute wiye on yahani on ko ponnoɗon wadde a jabtimama ni oɗon ponnoɗon wadde mais ono jiiɗi maslaha oɗon beele ɗon kadi hollirani faiblesse biteɗo e moɗon o hakkude mon e laamu o yiide ko foti haaldude e laamu wiya no woppa sababude yidde jaam bon mbeɗa hollirani faiblesse mon mo kalɗa ɗo nani nan ɗon e source uji ɗi kemmi hade mon yaade mi nanino wone mon winoɓe so laamu jaaɓi kono yahoɓe so laamu jaɓani kono yahoɓe te à la dernière minute laamu jaɓani mbiro no jahani ɓeɗo mi ɗon dañi ko laaɓi eyyi a jarama Alassane Woudou min calminima min beltima e namde ma ɗe namde ɗe ne keewi won hen namde foti jabade ko jomumen mbiɗa beele alma men ɓe ne liggodo e laamu liggudade e laamu holko firti ɗo ne foti famede eɓe liggodo e laamu kamɓe koɓe autorité ji ko Allah waɗi ɓe ɗoɓe goni ɗo ko Allah hokkiɓe gueɗe mabɓe ɗoɓe hokkiɓe gueɗe mabɓe koɓe almamiɓe Fouta koɓe almamiɓe jamaji e jumaji eɓe liggodo e laamu ene weeɓi famde e haqqille ko jokkodiral mabɓe tan e laamu ɗum woni liggodiral mabɓe e laamu ɓe jiiɗi jokkodirde e laamu kala ko faare gueɗe men Fouta kala ko faare haqqeji men kala ko faare toñaɗo ɗo wawi wonde foof eno sifori foof eɓe daro e ɗin haalaluji e hono ɗum ɓe mbawa huccitide e laamu saabu ɓe ɓatti laamu ɓattade laamu mbimi nane wona firtani wonde kala ko laamu yiɗi walla ko yamiri ko ɗum tan mbatta wona ko ɗum tan woni ko waɗete alay saago eɓe liggodo e laamu ko on fannu eɓe jogui junggo e laamu eɓe kalda e laamu gueɗe mabɓe koye laamu joltere ɓe jokkodiri koye laamu hujjaji mabɓe soɓe joguima hujjaji Fouta hujjaji toñaɓe hujjaji koɓe kalata ɗo yo Mauritanie paamodira yo gonga haale hakkude toñaɓe e toñɓe ɗum ɗon foof koɓe jokkodiri koye laamu ɓe kaldata koye laamu ko ɗum woni fannu ɓe jokkodiri koye laamu ɓe gondi koye laamu wona wondude e laamu tan ko laamu wi fo eɓe mbaɗa ɓe gona kadi agent de renseignement ji laamu nde noon aɓe yimɓe paama ala kamɓe ɓe gona agent de renseignement ji laamu koɓe jiiɗi e enɗam mabɓe ko e bandiraɓe mabɓe ko e leñol ngol ko e leƴƴi ɗi foof miyen wona leñol ɓe joɗini kamɓe ko leƴƴi ɓe joɗini leƴƴi Mauritanie fof ɓe joɗini so tawi hujjaji men gaddama e mabɓe tan ɓe jiiɗi jokkodirde koye laamu ko ɓen ittata gueɗe sade mi joguino mawɗam goto hen wiya so tawi aɗa yiiɗi hebde gueɗal jahata ko feccowo gueɗe joom gueɗe en so tawi a wi a yahata so tawi o waɗini yimɓe makko so tawi wodi ko ari o adoro miijade ko yimɓe makko arɓe makko ɓe haade mo miijadema ɗum itti ene parti ji politique ɗum itti ene rendoji woni hen ɗum itti ene gueɗe woni hen en gueɗe men ittetake par ce que eɗen doga wondude e laamu haaldude e laamu wona wondude e laamu mi haali ɗum nane mi firti ɗum mbimi minen victime aji emin kalda e laamu min goddani e laamu firtani wonde minen emin laamu ne yoɓa min laamu yoɓani hay goto amen mbuɗo laamu waɗani hay goto amen tanka mbeɗa haala ɗum ɗo koye presque alatmi laamu hokkani goto amen mbuɗo yoɓani goto amen min galda e laamu min joɗaki jonde laamu min kaldataki to laamu haaldere min joɗaki toon aha emin liggodo noon e laamu gueɗe amen ko laamu tan jojjita ɗum min gadda gueɗe amen min kollira laamu toɓɓere nde min jogui nde ko toɓɓere politique ko laamu jogui ko état jogui ko dow woni ko toon min ƴewere gueɗe amen ko ɗum waɗi emin gadda ɗum e laamu ɗum ni kamɓe almamen ɓe paami ko noon ceerno ne wawi timmitinde kamɓe liggodiral mabɓe laamu kamɓe jeeyi toɓɓere nde ɓe jaabo kono noon mbimi min ko ni paamirmi eɓe liggodo e laamu mbiɗa wonde beele caggal kadi nde yamirore mi heɓaka hono no colonel Touré haaldi ni mbimami ɗum fof minen min mbaɗani recours mbimi min mbawno wadde aɗa wawi wadde aɗa wawi wadde aɗa wawi wadde mbimami ko min mbawno wadde recours no colonel haaldi ni ko règlement ko loi wi noon emin jogui on haqqi wadde on recours somin mbelama kadi min mbasa wadde on recours yidde min jamma ha firtani komin faible no won hen mbirata ala won ɓe mbiya so damdi yaari caggal wona wonde par ce que ne huuli ko ha ɓeydo fewnitade ha ɓeydo joƴƴinde place mum minen somin mbi min mbaɗani recours kamin gandeno laamu emin ɗofti ko laamu wi ko min mbaɗi ɗum wi hono min jaa min jahani min keddi tan koye laamu e loi wona wonde hulde ala hulde ko goɗɗum minen min kulani laamu par ce que min kalda e laamu ɗum min kaldata e laamu min kalata ko noon ko goɗɗe amen no jettori laamu min kalda ɗum no poti yettorade ɗum min kulani laamu kono noon min gondani e laamu min gondadaki e laamu min gona agent de renseignement ji laamu min gala komin gattana laamu en wiya min jeeyi gaddane kam no addane ala minen gueɗe amen min gaddana ɗum laamu min kollita laamu gueɗe amen ha laamu jojjita gueɗe amen humta gueɗe amen ko ɗum woni emin gara e laamu walla emin jokkodira e laamu kono noon jokkodirde laamu firtani wondude e laamu minen laamu ala men gueɗal min gala e laamu gueɗal emin jogodi tan kaldigal emin kalda gueɗe amen ɗen jetto e laamu ko kamɓe goni Allah joƴƴini
ɗum de ko min jogii ngal jokkondiral e maɓɓe min jeyani fannu goɗɗo noon momin mbiye minen emin gonde laamu walla min jaada e laamu min gaddanta laamu haala laamu wiyata min jeeyi maɗne min gadda noon minen min gaddanta laamu komin patanat ɗum minen min gaddanta laamu ko gaɗe amen goƴa amen fiyake CSRM kala mo mbimi ko CSRM waɗi bindi nawaji har ministére intérieur kala jaaɗo so probléme waɗi wiyete ko neɗɗo CSRM yeehi toon par ce que bindi ɗi jettiɗi ministére intérieur wiyete ko CSRM yaha inal donc kala jaaɗo inal nannete ko CSRM bindinoɗo lettre ministére intérieur kaɗo haala kalmi watta wonde mbimi kala mo yahani yalti fedde waɗi ni watti ni adda hen halluji goɗɗi min même mbiyami ko min ɓuuri jasde e ɓiɓɓe fulɓe mi ɗacciri ɗum aduna mi ɗacciri ɗum Allah ɗum ɗon haydara waɗata kam haydara waɗata kam mbiɗa andi oɗo droit mo darimi ma Allah yettin ɗum joofa inchallah 90% de so yettima 10% keddiɗi ɗi ko muñme 90% ɗi ko ne wawi muñidemi inchallah ɗi so Allah nokkimi ɗum ɗo so ala ɗum dariɓe hen nan ɗo ne mbayno leydi so yeehi tan waɗɓe nan ɗo continue haala ka y a pas de probléme caɗele ngala hen haydara min jetta Allah min jetta kadi walluɓe men e oɗo dossier foof voilà wonno ko ñalawmami haalande foti windide ne foti tooña wonande culture uji sinno ɗum hannde ko ñalawmami haalama mbasimi koye liggey wona mémorandum so arimami hokke hen spécialement jiɗmi wiidema ko y a 3 catégories dans ce dossier il y a la Mauritanie qui est victime il y a le Fouta qui est victime il y a les victimes directes je parle des victimes directes kamɓe fof ɓen ɗo hayani indema nan ɗo ka sarsara hayani indema nan hen hay goto heddaki mbimen gonɗo fof nan ɗo debbo hen gorko il y a eu 65 000 qui ont été expulsés comme réfugiés il y a 26 qui sont revenus le reste on n'a que 12 qui sont de l'autre côté ils sont partants avec nous ko toñaɗo ko fof nan ɗo winditi dari toon inal yahanal fof ina mum nan ɗo ɓe ñafaɓe noddami kamɓe wiyoɓe inal ɓe ñafaɓe noddami est ce que ndam nani hen donc Fouta fof ne yaadi hen heɗo kalantomi ko sarkozy avec quelque chose de précis wona haala wona public tout le monde est là-dedans tout le monde veut que ce problème soit réglé avec cette commission et avec ce mécanisme de législation sur tous les 4 points ko ɗum woni gongo wodi fof sede jaafoɗa est ce que mi jaabimama voilà merci imenayoɓe commissaire au droit de l'homme woni neɗɗo gadiɗo o woni président commission ene jeeya hen bamadine woni directeur ANER ene jeeya hen Moussa Fall ene jeeya hen professeur goɗɗo wiye Dedoud ɓeɗo goni yimɓe nayoɓe état addi huccude e yimɓe nayoɓe victime aji gaddi ko yimɓe nayo holɓen wonɓe commission kaldeteɗo laamu wona commission suivi wona yaaji Sall Abdallah en Samba Sylla en ɓe koyen goni commission suivi commission kaldeteɗo laamu victime aji mo neeli joddade yimɓe nayo état ɓe kalmi ɓe ko colonel Touré Harouna omon ɗo kanko woni président séance oɗo jooɗiɗo woni hen ko président Rachid Ly woni hen ko Fall Mamadou Saydou woni hen ko Gaydi Ali Mokhtar min o kaldo e mon minen ɓeɗo nayo yimɓe état ɓe kalmi ɓe goni ɓe état laamu jaaɓi ene jooɗoɗo ene kalda toɓɓere dossier parlementaire kadi waɗana ɗum ko kuule labtuɗe waɗana règlement waɗana arrêté premier ministre wonde ɓeɗo enen jooɗi koye inde victime aji ene kalde ala victime aji noon goppaɗe victime aji jaaduɗe e kaldigal ko hen jeeya ɓe jaadani e kaldigal ko hen jeeya holko waɗino saaha commissaire o droit de l'homme e hoore mum noddi yonde commission veuve uji walla hunde e veuve uji mi wiiɗa wiide veuve uji jooɗiɓe ɗa par ce que ɗum foof ko veuve uji tan ceernetaki kam fof koɓe veuve uji kadi won veuve uji ɓe kalani ɓuuri wawde haalde e veuve uji haaloɓe hannde e nder réseau sociaux ji ene dartina ɗum e kaala ko hay goto anda tamani ngala ni hujja ko kalirta wonde ko kalata ko noon mataw yimɓeɓe ko ni tan gadori woni hen ko less tan kalata woni hen kadi e daaɗe mum ne keewi e inde mum nan e réseau sociaux ji ne kalñan foof kono haaloɓe réseau sociaux ɓe wona ɓen tami gonga o wona ɓen ɓuuri wawde tangde ɓen kaali ko ñooje kaali koko fewani dossier ji kaali ko jaadani dossier kaali ko ñawore kaali ko ɗum ɗo yimɓe fof ko ñawore namni ko noon jinmi wiide wonde que oɗo commission en tout cas artude e makko tan comme commission ko commission haaldete affaire dossier parlementaire ko o kadi heɓori inchallah e ko fayi arde alan ɗon toɓɓe nayyi toɓɓere fof ma en gaddu ɗum ɗo sen en mbawino wadde projecteur mbaɗen projecteur kaalen exactement ko wadda ko haalda toɓɓere par toɓɓere mon gandu ala ko woppa e nder toɓɓe ɗe hay kamɓe wiyoɓe eɓe namni ñawore eɓe namni ko ɗum woni ko Alassane Wuddu namninani mi jabaki ngal namdal wiɓe jaadani hen eɓe goodi min mbawa yeddude wonde ɓe ngala hen par ce que d' abord kamɓe fof ɓe gonno koye victime aji tan kono victime aji fof ni donc eɓen hen gueɗe mabɓe so wonti ɓe nan hen ɓe ngala hen kode kaldigal ari woni hen mbi jaadani e kaldigal holko waɗi ɓe jaadani e kaldigal wonde laamu ari wi minen emin jiiɗi humpidde on wonde min mbawa ñawde min mbawa wadde enquête hande ɗo min goni ɗo sifa alhaali o haaldete ɗo kono
kala ko gadduɗon e hujjaji eɗen mbawi ƴewde ɗum e dow tabal kalden hakkude Mauritanaɓe e Mauritanaɓe ƴeewen ko ɓuuri ƴeewen ko wawi addude hujjaji victime aji toñaɓe emin guirɗi ko wara ko minen mbaɗi ko état waɗi état wi min ni état wi a wawa ñawore wawa enquête hande ɗo woni ɗum ne fammina hol ɗum dalilu mum ko état wi wonɓe wondi jombani tawni ko waɗɓe koye tortionnaire en jeeya jombani eɗen mbawi wiide noon ko noon caggal nde laamu wi ko kañum waɗi tortionnaire natti jogade gueɗal heydi ko caggal ko laamu wi wonde ko minen mbaɗi ko minen mbari ko laamu haaldere ko laamu yaltinta hujjaji ko laamu wi gaare kalden so tawi a wi ɗon wonde ñawore gonga ñawore gila adan eɗen namni ñawore e meeɗa woppude ñawore ha ɗo joni eɗen namni ñawore kono sen daña ñawore hol mbatten beele en keddot tan eɗen paadi han daña ñawore foof walla en taroto ɓawde en dañani ñawore nde ƴeewen goɗɗum ko wawi dañede caggal ñawore nde ha mbawen famodirede ɓawde mbiɗen ko hujjaji men kadi ko dogante ko hujjaji men wona ko laamu hokkata hen walla ko goɗɗo hokkata hen sino ko goɗɗo hokkata hen tan mbiyen enen ko ñawore men nde tan kedden ha ñawore men adana eɗen keeɓa walla en keɓata ko noon maître Fatimata Mbaye wi en ɗo e nder oɗo sal ene mbatten justice transitionnel ñawore aɗa wawi gañade aɗa wawi pertude sa wi ñawore aɗa wawi dañ ñawore ni ko gañoɗa daña ko jiɗɗa ko aɗa wawi dañde ñawore kadi perta laamu noon wi ko wawa wadde ñawore oɗo sal noon laamu wi beele wiɓe wonde kañum ko ñawre keddiɓe kaldata koye laamu ɗo walla kaldata ko caggal leydi laamu ɗo de wi ko wawa ñawde e oɗo sal kamɓe noon wiyoɓe ngala ñawore ɓe mi wawa haalde haala mabɓe minen haaldeteɓe laamu ɓe noon mbeɗa wawi haalde haala men holko waɗi ɗum so tawi a ronki aɗa jogui gueɗe joyyi hen gueɗal ronki heɓade walla waɗi caɗele gueɗe keddiɗe ɗe aɗa wawi haaldede ɗum ha waɗa ko dañɗa hen jombani dañani kanƴi foof walla daña hen ɗiɗi tati nayyi walla ko wawi dañde hen foof so tawi a wi wonde a haaldarake ɗum mataw jiɗɗa ko uddude haala par ce que a yiɗa uddude haala aɗa yiɗi haaldede kadi ko gonga aɗa heɓtini hujjaji ma ko droit ji ma aɗa wawi heɓde hen joyyi aɗa wawi heɓde hen ɗiɗi aɗa wawi heɓde hen tati aɗa wawi heɓde hen nayyi ɗum ɗo heɓaki paya e ko wawi heɓade ko kaldeɗa ɗum ko ɓuuri newade ko kalɗa ɗum bisiki hay tubakoɓe parfois saɗa waɗa examen ɓe mbima sa addanama kayit a janggi foof janggita mais ƴeewa ko ɓuuri wonde simple ko gadorɗa ɗum ko ɓuuri wonde simple ko adoro ɗum ko yana ɗum ɗo aɗa andi ɗum aɗa faami ɗum adoro ɗum a lijjiti ɗum a gayni ko ɓuuri tidde ko gona e darade han kadi aɗa miijo aɗa micco beele ko lettre alpha lettre x lettre z holla addoyte algèbre mum ƴeewa fannuji mbawɗa waɗirde ɗum attaqué ha mbawa yoltude on ɗum ɗo ɗum noon haala foof ene waɗi no rewirte ene waɗi no ardata ene waɗi no yarete enen kaldigal on ko namni no feewi namni d' abord ko yimɓe mbimi so tawi yimɓe mbawa joddade ga kuccodira mi haala kaala holno pamodirten holno mbawɗen andude ga oya ko wi oya ko wiyani ma nana ko kalmi ganda ko kalmi jaɓa walla caloɗa walla mbadden hen koni wonani mi waɗi adda dalilu gadda dalilu mbeɗa heewi wiide kala ɗo dalilu ɓuuri laptude so jomum ne nunɗi heewi abbade koye dalilu laptuɗo wi an kalɗa ko ɓuuri wadde dalilu minen e commission min gabbodiri noon sa min kala minen victime aji ɓe calo abbade amen min kokka dalilaji ɓe gadda dalilaji ɗin laaɓi ɓe mbiya han kalɗon ko vraiment ɗum ɗo kay so waɗaka ko ɓuuri ɗum ko namdi ɗon ko yo waɗe ko ɓuuri ɗum ayi ɓe callinoma nane ko noon dalilu ari min kaldi haqqille min pamodiri min gartodiri min pamodiri haaldoɓe alay saago keɗodira so keɗodiri pamodira so pamodiri jaɓodira walla so jaɓodirani kam ƴeewa feere no kaldi ha jaɓodira kaldigal ko ɗum ɗo namni minen koye ɗum min goni min meeɗa lundade ɗum ɗo kadi e kaldigal he minen min jiyani hen tana ɓe min kaldata ɓe ene keɗo min ene teski min ene keɗo min ene paami komin kalata ko emin gandi noon minen komin kalata min tamsidi komin kalata min kalani fenande ala ɗo min kaali ha fenande yalti e nder komin kalata min kokkaraɓe tan ko dalilaji labtude kaari kay waɗirama ni walla oɗo koni warda o ko ɗum ɗo min kala dalilu labɗo ɗum hay goto ittara min hen so min kali ɗum an mo ala goɗɗum dalilu goɗɗo a wawi wiɗa yedde dalilamo donc mbawata tan ko jaɓde sa jaɓani iroɗa kam ɗum ɗo kam waɗama waɗira ko no waɗira ni fewani au moins heddo ko heddoto so mi namnima noon ko mbawmi namnade ko firtani mbeɗa yiɗi kalis walla mbeɗa sohli kalis ɗum waɗi mi namnade woni yoɓe oya ɓe ñaami ƴiƴam mayɓe mabɓe ɓe ñaami ƴiƴam minen min jeeya to almameɓe min nami ɓeɗo almameɓe min jeeya toon min beele ko wiyete ñaami ƴiƴam mayɗo mum ko aɗa wawi ƴettude kalis mayɗo ma walla aɗa wawi yafanade mayɗo ma min kokkama hen haqqillaji labtuɗi kala komin jeeyi hen min keeɓi hen nomin poti yarude emin jaade islam emin jaade no islam wi no almameɓe mbiri eno jamiri ko hemin jaa kadi ɗoyno yamirore ene moƴƴi e rendo par ce que kamɓe Allah ardini sa ari adana e aduna koye mabɓe saɗa rutto kadi ko kamɓe juulatma mbirnuma
ɗum noon ɓeeɗo so mbasiyimama yaya e koyngal moƴƴal poɗa yeyde koye ma minen de kala ko islam sali kala ko sariya sali so sernaɓe min ɗum ɗo moƴƴani ene irta walla ɗum ɗo ne harmi walla ɗum ɗo naggam koye kamɓe min kaddoto min kaldata noon koye laamu kala koɓe kalani min mbaɗa ɗum appliqué to laamu to komin mbawi hen wadde min kala kadi kala komin kaali koye hujjaji victime aji min kalani goɗɗum ala komin ɗaɓɓi yo laamu waɗan min tan yo waɗa min financé yo hokku min kalis ala minen wona ɗum halluji min kala hujjaji amen ɗi ɗum noon ɓawde min donkili ñawore alay saago min namno kam hujjaji amen no min keɓiri hujjaji amen won mayɓe hannde jinno hebde hujjaji mumen guila ma yani ko noon Allah waɗi jeehi goppi hujjaji mumen caggal ganda ni hono heɓirte ɓesguji mumen en tampi nan ɗo jooɗi jiyabu ɗawaɗo haqqille so tawi heeɓino hannde hay sino ko million ngaji 5 walla 10 walla wawi hebde foof jombani taw ma safranno kam on banggue walla ɓesgu mum ma hutoro toon donc koye ɗi fannuji tan min mbiyata emin kala hujjaji amen min jaaha kala kane hemne men hujjaji amen wona yidde kalisaji wona wiyoɓe wonde ɓe jeeyi mayɓe mabɓe ɓe mbaɗini ɓe battini ɗum ko halluji ɗi jooɗani ɗi potani arde rendo men ɗi potani arde o sifa mo gonɗen duuɓi 40 eɗen kala kaɗo haala duuɓi 40 won wiɓe noon jadani e dossier jiiɗi ko ñawore eɓe jogui droit eɓe jogui haqqe emin respecte kadi choix mabɓe emin jaade mabɓe ni e ñawore nde par ce que ɗum min gadino namnade min mbiya wonde wawa wonde min mbiyama ɗum wawa wonde min goppat ɗum min ƴeewa ko wawi wonde ko min paye ɗum ko ɗum tan fani min e komin kalata ko e kaldigal ngal e gueɗe kalleteɗe wona par ce que minen e koye amen min ngala ñawde koɓe jogui ko on droit min jogui kamɓe wiyaɓe ɓe jiiɗi ñawore koɓe veuve uji nan ɗo enen jaade kaldigal en jaade haaldede ha famodire heeɓa hujju mum donc ɓe ɓurani ɓen veuve uji kamɓe ko noon won haaloɓe wona ɗo ɓaadi wona ni ɗo woɗɗi bon gona hay veuve uji gona hay ɗum ɗo kono hannde nan gardiri veuve uji ene kaala minen veuve uji minen ɗum ɗo en jaaha Genève ene jaaha to ene garta ga e inde veuve uji en ƴetta kalisaji veuve uji enen ɗannoro ene nodde ɗo Dakar ene mbaɗa film uji ene mbaɗa ɗum ɗo ene jaltina haalluji ɗi hay goto anda janggo sa wiyama dalil mum ala sa wiyama sedantagal mum ala ɗum noon min ceernata veuve rescapé orphelin minen fof komin victime aji e komin daari koye hujja moni kala min mbaɗani noon la politique du tout ou rien min mbi ko so tawi hujja ma ko toɓɓe 5 hen toɓɓere a heɓani toɓɓe 4 keddiɗe aɗa wawi hebde sa haaldama e kaldigal nannodira tayngal aɗa wawi hebde hujja ma ɗum ɗon emin jaɓɓi hen kadi ko ɗum ɗo tan woni komin teski e komin jaɓi eyyi ɗum noon parlementaire ɓooyi duuɓi 40 hannde haale donc ha joni emin nodda yimɓe famɓe wonde kaldigal ko kaldigal minen ko kaldigal bawgal addude Mauritanie e famodirde bawgal addude Mauritanie e yafodirde hakkude Mauritanie naɓe firtani yafade mayɗo attention yimɓe ceernu gueɗe réconciliation ko en jafodirta ko metti ko wona e men ko metti ko mbaɗeɗen ko metti ko mbawen haaldude mbawen wontude ɗo gonnoɗen ko ɗum ɗon tan woni yafodirde wona yafodirde ɗum woni mbiyata mbiɗon ko ɗon jaafo emin takke hay ɗum ala momin mbawi yafade ɓiɓɓe mumen nan ɗo suddiɓe mumen nan ɗo fotɓe haaldede kan haala so yonti nan ɗo ko ɓen kaldere ko ɓen jogui konngol ko noon ɗo min mbiyata yafodirde hakkude Mauritanie naɓe kala ko neɗɗo waɗa ko muusi ɗum e nder ɓernde mum e nder ɓandu mum ko ɗum ɗon woni komin jiiɗi yafodirde hakkude amen beele Mauritanie ne arta wona Mauritanie réconciliation nationale wona no min toñirte ni oɗon jaafo oɗon ñaama haqqe ɗum ɗo oɗon ñaama ƴiƴameji moon oɗon naggam oɗon jiɗɗon ko kalis onon yiɓɓe kalis ɓe jeeyi to minen yiɓɓe sariya ɓe ñawor yomin jaaga ala jaafu les victimes ɓen mbi min jaadi walla min jaadani yin noon andu kon luural mawgal ngal a naari hen ni ɓe sikmata ko wiyete ko banggue ñawore min mbiɗi andude ñawore wiyetende koni holɗum goho beele ɓe jittan ko barnoɗo joom galle walla bamaɓe darne hakkude yimɓe ware beele ko nden ñawore ɓe ɗaɓɓiri walla ala ko wiyete ko justice transitionnel ko eɗen mbaɗa yeeru no Afrique du Sud Rwanda walla Maroc en e autre no mbanno ni holko woni ko natani en noffu banggue wiyete ko ndeɗon ñawore ɗum ko banggue e gueɗe gonguel a haali to banggue wiyete ko hono ñawode walla goɗɗum laamu wi kañum wawade enquête wawa darnude yimɓe wi ko ɓeeɗo mbaɗi mbaɗa ɗumen walla goɗɗum laamu wi wawade ɗum min kam mi haalta haydara par ce que babam waɗa kadi wuuri walla goɗɗum so tawi wonno kaalirtum ne wawi wiye par ce que mi wonto almaɓe ɓe garno mbaɗa cirque caggal mum didda sababu haalde miijoji muɗumen ko yidde wiide tan holko woni ko wiyete ko luural fondamental hakkude mon e onon ɓen tooñaɓe hono mon luural ngal ko woni beele onon ko yeru kalani anan kam joni ko to mbaɗɗa conclusion won to tonnguɗa ɗo ko wiide mata onon on ɗaɓɓirani hankkadi ko wiyete ko justice sababu laamu wi wawade fir toɓɓe goɗɗe ɗaɓɓiɗɗon ɗe nanuɗon waɓe e woɓɓe ɓe ɗeɗon toɓɓe ko ɗen toɓɓe diddaron ko kalami ɗo ko Ibrahima Bani wawi wonde seede mum sababu ñanden wonto adduno toɓɓere ko faati ɗum ɗo kono ñanden nde min gasnata barngu taw ko julɓe naati hen ɗum noon yo Allah on bal a jarama ɗum noon Amadou Samba Diop Golal Média min salminima mi yettima namdal ma ngal ne waɗi fayida ko namdal ko noon ko namni ni mbiyatmi holko addi luural e toɓɓere ñawore haade yam arde ɗum hande wiyoɓe ñawore ɓe
coordination ngaji toppiriɗe alhaaliji victime ko coordination ngaji tati. Coordination goto jooɗi ko diaspora woni caggal leydi. Coordination ngaji ɗiɗi CCRM CCVE jooɗi ko ɗo e nder Mauritanie. Nde min jooɗi ɗo délégué ji diaspora ngari en ummi diaspora ngari tawti coordination ngaji ɗiɗi gonɗi ɗo ɗi délégué ji coordination ngaji tati ɗi jooɗodi mbaɗi feuille de route. On feuille de route ko feuille de route nanodiraɗo ko on woni nawaɗo audience mo Cheikh Mohamed Cheikh Ghazouani jaɓɓi délégation coordination ngaji tati ɓe ummiɓe caggal leydi wonɓe ɗo ene nder Mauritanie ene hen o jaɓɓiɓe ɓe nanodiri e feuille de route kayit mo mbiyatan ɗo feuille de route toɓɓe nayyi ɗe jaɓɓodiral coordination ngaji tati jaɓɓodiri lowdi on feuille de route e toɓɓe nayyi kalaɗe ɗo ɗum noon kamɓe wiyoɓe koye hen ɓe goni wala hen ɓe goni eɓenen kam e nder coordination ngaji tati ɗi jaɓɓodiral ngal koko nanodirno yeehi ha yeeso coordination diaspora dartini golle mum holko ɗum dartini golle mum wonno yiɗiri yimɓe liggoro caggal nde feuille de route o holla Mohamed Cheikh Ghazouani wiya ala enen en gaddi kayit men feuille de route men e mawɗo leydi en mbawa waylude ko no gaddirɗen jaɓa mbiɗen wonde mawɗo leydi wi ma yaltin yimɓe banggue état enen jaltinan yimɓe banggue victime aji jooɗoɗen kalden ha pamodiren ɓe jalti e yolde hakkunde walla ɓe mbaɗi suspendre gueɗe mabɓe kono coordination aji keddiɗi en continue liggade liggi kadi koye dow nanodiral yimɓeɓe foof e dow feuille de route e dow nanodiral coordination ngaji ɗum ɗon continue yaade ha ɓooyɓe mbi wonde onon on jaɓi yaade kaldigal minen min jaɓani yaade kaldigal kono nanodiral gadanal ngal wawa woppede par ce que coordination ngaji tati nanodiri jeyru mawɗo leydi kolli ɗum jaɓi wi wonde en yaltini yimɓe état victime aji yaltini yimɓe ene kalde beele yimɓe mbawi dartade yolde hakkude tan wiide wonde ala min darto holko jiɗɗon aha ɓe mbima ñawore hay justice transitionnel waɗi ñawore haaldeteɓe ɗo e concertation aɗa waɗi ñawore sa wiyama ɗo hokke hujjama holɗo fawoto tawa a ñawaka tawa anda ko waɗa anda ko poɗɗa heɓde aɗa hokke hujjama ɗum ne ko ñawore walla wona ñawore justice transitionnel ittani ñawore kono wona ñawore juge ene jooɗi avocat ji ene jooɗi ñaweteɗo baɗɗo e baɗaɗo ene jooɗi nden ñawore serti e justice transitionnel démarche momin ndewi o ene waɗi ñawore nan yeeso par ce que hadema ittanede hujjama wiide ko ɗum ɗo keɓata walla ɗum poɗɗa hokkede ma ñaweɗa walla gandanɗa e qima a waɗama ɗum ɗo waɗini ɗum ko ñawore aɗa ittane gueɗal ma aɗa hokke sabanagam e droit ji ma ɗum ko ñawore wona ñawore tan darinde no to juge daroto avocat daro baɗɗo e baɗaɗo jooɗo ene kalda an a waɗi ɗum o waɗi ɗum dalilu adde ɗum ko ñawore banggue ɗum ko woni ñawore traditionnel kono noon wona nden ñawore ko nden laamu wi wawa wadde ɗum tugnade dalilaji won ɗin somi haalima wodi ɓi oɗon e ɓatti état o ko agent de renseignement état ɗum mimi haalanta laamu ko laamu haalata holko waɗi ɗum wiide noon kono noon laamu heɓni gam famde e nder nofram nduɗo wi wonde ko so tawi enen ko mbiyeten tortionnaire ko mi adda tan dalilu yeru tan seeɗa ɓe mbi waɗɓe ɓe mbiyeten kaari waɗi beele an aɗa wawi jogade dalilu kamɓe haade mabɓe jabde wonde ko tortionnaire yo aro daro e ñawore maɓe ganda on ko tortionnaire holno ɓe gandirta on ko tortionnaire ñawore waɗani ha wiya o ko tortionnaire tumde noon ko wiyete présomption d'innocence en droit juridique tumde neɗɗo ene woodi o ko tumaɗo o heddoto ko tumaɗo ha dalilu yalta feeña wonde oɗo ko baɗɗo so ɗum yalti o wonti hankadi baɗɗo omo wawi wiyede hankadi o natti wonde présomption d'innocence o wonti hankadi accusé walla o wonti hankadi baɗɗo anani baɗaɗo o kadi wiye victime kanko baɗɗo o wiya kanko woni baɗɗo so tawi ngol lawol waɗani kamɓe mbini kamɓe enen ɓe mbiyeten tortionnaire ɓe kamɓe laamu wawa wiide o ko tortionnaire en ɗaɓɓino e haalande men nden eɗen kaala tan hakkude men e mabɓe e nder hôtel aji wonɗin walla ɗum mbawɗen wadde batuji wonɗin mbiɗen ɓe wonde ɓe ko tortionnaire min gandi tortionnaire min jogui liste uji ma min mbawi haalde ɓe mbi ɗum ko onon kalata ngol konngol oɗon mbiya ɓe gandi tortionnaire kono minen laamu min darnani saria ha yaltini oɗo ɗo rewa ɗo waɗini ha ande ko tortionnaire o mo mbiyaton yo min gaddu mbi ɗum ko tortionnaire so min gaddi ɗum wona tortionnaire walla ni holno min gandirta ko tortionnaire ɗum laamu so a yiya feññinde ɗum taw laamu ala doole kattan oɗo saaha wadde ɗum e wiide mabɓe konngol mabɓe ɗum waɗi mi yiɗi mi haalta ko laamu haali par ce que mi haali ma waɗi sikku mbiɗe waɗana défense mi waɗanta laamu défense ko laamu haalanta hoore mum kono ko ɗum ɗo laamu nandini min wi wonde ene waɗi gueɗe kewɗe ene waɗi loi d'amnistie d' abord loi d'amnistie paamen kala kaɗen mbaɗen hen nunɗal ay nunɗal so loi waɗama rewi ko assemblée wawi ittude ɗum tan ko loi dewɗo assemblée firta ɗum e on fannude mbaɗeten oɗo dossier eɗen président wi en hokki en lebbi tati mbiɗen e nder kaldigal men même e nder haalande tan min haala noon no min kaldata no commission jooɗorton haal mbeɗa e lebbi tati ɗi sen mbi enen eɗen mbaɗa loi d'amnistie waɗa abrogé minen min kaali ɗum min mbaɗi ɗum e ɗaɓana men adande jonde amen adande abrogé la loi d'amnistie par ce que yimɓe fof mbiyata ko il faut ko ɓeeɗo waɗɓe ñaawe emin jiiɗi ɗum yo ɗum waɗ
ɓe mbi min holno loi d'amnistie abrogé te wonama yaha assemblée ewa ngare sen engagé joni loi d'amnistie fayi assemblée e nder lebbi tati ɗo kokkeɗen mandat walla lebbi joyi ɗi kokkeɗen eɗen kalda eɗen kawra droit ji jaltine so tawi ɗum parani walla assemblée eɗen gandi assemblée no waɗiri ɗum ɗo ko laamu jogui toon doole so tawi laamu jaɓani ga oɗo loi firte wannoɓe laamu ɓe ha joni ko ɓen gone laamu ko ɓen kadi jogui doole so tawi systéme o jaɓani par exemple loi o firte holko artanten ken paadi ko juuri dossier men yahanayi nokku janggo en caroto tan mbiyen wonde haydara gasani par ce que en keɓani haydara e abrogation loi d'amnistie ɗum ko hen banggue ɗiɗaɓo laamu ne wiya en toujours ɓe mbiya toon tortionnaire uji ɗi son jiiɗi onon kutorɗon ngol konngol minen de min mbawa wiide kaari ko tortionnaire par ce que rewani ɗo en adde ha wiye wonde kañum jaaɓi walla qirrima walla onon o gaddi dalilu labɗo oɗo ko tortionnaire ɗum kadi en jettaki ɗin fannuji ko gonga en eɗen jomno ɓe waɗɓe men ɓe eɗen gandi kaari fi kaari wari kaari itti simis kaari waɗima yesso kaari ha nde wuuri walla nde maari kaari waɗaka ne ubba en wuuri ɗum eɗen tesko ɗin dalilaji ko noon laamu haalirta laamu wi ko n'a pas réuni les circonstances pour pouvoir dire ces tortionnaires là ɓe mbiyen ko tortionnaire uji ko ɗum ɗo laamu watti ɗum noon koye hoore mum par ce que ɓen ko yamirinoɓe ko laamu yamirino ɗum ɓe mbaɗ laamu wi ɓeɗo haala mumen min ɓeɗe famɗini ɗumen par ce que min ko min laamu waɗi kala koɓe mbaɗi ko min waɗi min laamu mi qirrima komin waɗi mi qirrima komin taccini mi qirrima komin yaltini neɗɗo e place mum donc laamu wi ƴetti responsabilité kañum waɗi ɗum noon komin kalna e commission yo haqqille ƴeew no sernirta ɗum beele en keddot toujours wiide ma tortionnaire ñaawe laamu wi ko kañum waɗi tortionnaire ko kañum nelno ɗum joni artiri e hoore mum wi ko kañum waɗi responsabilité fof mum faye dow laamu ɗum waɗi won hen en mbiya oɗon jiiɗi kay kono enen hen sen pawi mbesiki milliard uji e laamu ne foti wawde wadde ɗum par ce que laamu wi ko kañum waɗi laamu nde artiri responsabilité e hoore mum ko noon tortionnaire mo mbiyata noon laamu wi hoto jomna ɗe o min co andude dalilu ko waɗi walla waɗani min co andude on dalilu ko wayi wonde foof laabi ɗi laamu ne rewra ha yaltina tortionnaire uji en juuti ene woɗɗi yettaki ɗon laamu wi en gare min mbaɗa ko ɓuuri yawde ko onon kon waɗaɓe komin mbaɗi on ko emin paari wawde ruttude droit ji mon goto moon fof ko woni droit mum ko min indemnisa on kadi beele ɓerɗe mon ɓuuɓa beele kaɗo haala ɓuuri newade walla beele kato haala ɓuuri newade rewde lawol laamu lawol ñawore walla fadde ha mbaɗaneɗa ko poɗɗa waɗanede ko neɗɗo subti hen fof ne wawi wonde mbiɗo ne yaha ñawore yo fadde ƴeewen ɗo e yesso so tawi ñawore en dañi bon ko noon mbiɗo kadi ne haalde o onne kadi joyi gonga ɓawde yoma arkalde ɗen hujjama mbaɗi pati tottudema ɗum kowoni hujjama ko mi wattanma hen toñange toñmami ngay mi ƴeewa no mbaɗir ɗum indemnisé ɗum woni indemnisation mbiyeteɗo ne ara e dow réparation so tawi ɗum fof waɗama a waɗanama ɗum en cas baranaɗo a waɗama hujjama a iddiyama ɗum ne kadi mbiɗa wawi yañade hen kono mi artat e toɓɓere nde mbinomi nan tan mi yiiɗa saktude woni hunde mes partenaire lan sont pas là ara sidli en ngala ɗo samba silla en ngala ɗo ɓurno mi yidde koɓe gara mi adda daliluji ɗiɗo mami haala noon iddiya neɗɗo toɓɓere par toɓɓere mami haala noon rescapé o mami haala noon déporté o mami haala noon fonctionnaire agent de l' état o mami haala noon goto fof ko holko faye mum ko yaltina e gueɗal mum so tawi ne jojji ko ɗum woni gueɗal mum mbiyen ɗum ko droit mum sa wiyama aɗa heeɓa droit ma aɗa rewa lawol ngol ɗo ha keeɓa droit ma mbi sikki caɗele ngala hen wiide noon mimama sari are tan ma ñawore ara tan mi yiiɗa heɓde droit jam ɗiɗo ɗum de neɗɗo kadi woppitte tan koye conscience mum wala hen ko subti beele ko ɓuuri yawde ko ɓuuri lelde ko ɓuuri hokkude dalilu keeɓa haqqe ma lawol ɓuurgol yawde ngol mi anda enen foof mbeɗa wadde o namdal ngal e men enen foof goto fof yo miijo wala hen ko ɓuuri lebde a wiyama hujjama nani eɗen mbawi haaldude mbeɗe paari hokkudema hujjama keeɓa hujjama no poɗɗa heeɓirde ni ñawore mi parani haalde haala ñawore par ce que mo mbiyata ñawowo baɗɗo min mi sowa addude dalilu walla mi wawa addude dalilu joni ko kanko woni walla somi addi dalilaji wona ko kirale justice transitionnel no mbiɗa ni ñawore ma haala ma question ma ko justice transitionnel hono Rwanda waɗiri honon leyɗele won hen hono ɗum ɗo heptino mbaɗiri ni ko ɗum woni justice transitionnel ngol lawol woni cuptiɗen justice transitionnel ko kaldigal maslaha batten hen maslaha après maslaha firti e nder ko kaldeɗa ko aɗa miijo toujours ko yaade madi maslaha kala kene wawi ɓumnude haala ka kala kene wawi wadde maslaha pamodireɗa kaldeɗa abboygol lawol kaldi haɗo ɓe kawri foof won hen mbiyanoma nden ko so tortionnaire darima victime mbiyaɗo o waɗama o darima tortionnaire o wiya tortionnaire ko an waɗimi tortionnaire tawi ko nunɗuɗo wiya ahan ko min waɗi kono minnene mbiɗa jogui nimsa e ko mbanmi ko kadi min mi waɗani teyade komi jamiraɗo yon waɗ walla min alama somi waɗani ɗum ɗo mine horam ne wawi bonnude place am ne wawi bonnude carriére am ne wawi bonnude situation am mi waɗi ko noon koye dow nelal ɗum ɗon so tawi kaɗon haala ari an a faami kan haala jombani so yiya ɓooyi ɓawɗi kanko qirrima ko waɗa ko o waɗi ɗum an ko mbiɗa o waɗi ko o wi o waɗi ɗum e nunɗal makko en wawno hayya fu ya ara ɗo wi wonde o waɗi ko noon ko nimsuɗo o waɗi ko nelaɗo o tayani o waɗi ɗum ɗo on wawi rewde hen tawi ko nunɗuɗo haqqille makko ene addinimo yidde yaafede ko waɗi ko foof mbeɗa ñaguima tinno yaafom baddam mi waɗi ko noon waɗi ko wonami wona tayade komi jamiraɗo paama
komi jamiraɗo wona tayade on wawno artude hunde fof e nder yamirɓe mum ko noon joni kadi ɓawde état itti ɗum fof wi ko kañum waɗi minen dey e commission men état wi ko kañum woni responsable des exécutions ko état woni responsable de tout ce qui a été fait c'est ce qui nous a été dit dans la commission ɗum ne ko les représentants de l'état mbi ko commissaire au droit de l'homme e huno ko mum haali wi état wi ko kañum woni responsable déjà kala kene namno yo namne kala kene waɗa kañum ne pari waɗde donc ko kadi haal min jeeyi noon so tawi ne wayla haalluji ñawore ha joni ɗum ɗo ha joni keddoɗen tan e ƴewde hola ngol lawol pengol kadi mbeɗe fawa hen kamɓe wiyoɓe ñawore ɓe minen fof min mbino ko ñawore hen enen fof mi haali wim coordination tati ɗi fof gadi ko haalde ñawore abrogé la loi d'amnistie min tawi ko impossible il faut contourner les obstacles il faut les contourner hein, en vue de recouvrer son droit c'est justement en vue de recouvrer son droit holno mbatta ha keeɓa fandare ma ko hebde haqqe ma so tawi heeɓi haqqe ma a wara fawtanama indemnisation par ce que a waɗama ko boni aɗa waɗana hen ɗum ɗo ha ɓerde ma ɓuuɓa général Dia Adama hewno wiide ko min kokki on no oɗon muñtiniro dañon ko muñciruɗon ko muñiruɗon konngol ngol ko pulaar muñiruɗon muñciruɗen ɗum ɗon mbaɗano ɗon ko oɗon mbawa muñirade mbeɗe heewi wiide ni e batuji amen commission ɓe commissaire au droit de l'homme oɗon mbiya wonde oɗon jiiɗi jettoɗen accord yo yimɓe fof mbaɗ effort beele eɗen jetto accord mbimi onon soɗon jiiɗi accord victime aji ngari mbi on ko ɗum ɗo pawi ko ɗum jiiɗi koɓe jiiɗi ko mbaɗe ɗum tan lawol gotol accord dañe ceerten e balɗe ñalawma goto wonat 24 heures tawi en ngari accord oto mbiye ɗo mbaɗa négocier minen min kaali komin jiiɗi onon mbi ko onon mbaɗi minen min kaali komin jiiɗi mbaɗene min komin jiiɗi ko tan haala gas ko noon so mbi ala ɗum ɗo état budget état Mauritanie wawa ɗum defade ɗum ɗo ne heewi ɗum ɗo e to on natti addude haqqille ko waɗa ko ene waɗirani e état kadi wiide ko kañum waɗi ɗeɗo gueɗe kantorde so état wi kañum waɗi ɗeɗo kantorde yo jottoro tan ko wiya yo waɗ ko yo waɗ ɗum certes victime aji wata woppude noon hay goto kala ndeɓe goppi victime aji mbaɗani ko porol kala ndeɓe kokki ko jaasi ko min ɗaɓɓi ko min jaɓatani ko jaasi min jaɓata ko artirde neɗɗagal amen artirde hujjaji amen ko ɗum min namni état kadi ko hen min keddi emin mbawi yarude goto goto tawa hay mbuɗu min keɓani kono minen min namni ko neɗɗagal amen yo artu min keɓa komin poti hebde e nder mbadi hujjaji amen ɗi ko ɗum tan woni komin namni min namnaki goɗɗum min mbiyani état yo hokkumin ko goɗɗum yo waɗan min ko ken welna ɓerɗa men tan comme ça cadeau non komin kaali ko noon emin jiiɗi waɗanede ɗum par ce que ɗum woni ko ɓuɓnata ɓerde victime aji ɗum woni ko addata dayre e nder leydi ndi ɗum woni ko réglata probléme dossier o e nder Mauritanie ko ɗum tan woni komin namni min namnaki goɗɗum donc ɗum ɗo enne mbeɗe yiiɗi addude ɗum ɗon e nder ɗum ɗo moƴƴi ɗum noon mbiyen tan almami men imam men ceerno Saydou Anne yo waɗan en duwaw tan uddiren batu ngu ko kala noon fof mi haalti jombani waɗi répétition ngaji jombani sukki noppi woni hen mbeɗa ñaago yafuya no ɗum wawi haaldede fof ko ñaagade tan aduna o e renndo ngo yo andu commission nelaɓe victime aji ene daari e oɗo dossier en daari hen no foti darrade hen e timmal mum enen yiiɗi kadi inchallah liggade hen fayida artiran victime aji kadi ko haala ko inchallah gueɗe moon ɗum noon emin ñaagui yimɓe fof yo tinno keddo e caggal victime aji e caggal commission mum victime aji neeli o haala men wona goto haala men wasa sarade yennoɓeɓe haaloɓe ko jennanaka ɓe emin mbiyaɓe soɓe jiiɗi andude ko woni gonga yoɓe ngar ɓe jokkodir commission suivi nan ɗo jooɗi en tamsidi goɗɗe ɗe walla ɓe jaato état commission mo état ɗum ko commissaire au droit de l'homme ardi ɗum ɓe namno holko waɗa ɓe ganda ko waɗa ɓe kaala ko waɗa ɓe mbasa yaade tan e radio ji ɓe datto e réseaux sociaux ji eɓe kaala ko ɓe galna dalilu minen de min mbawi darade min penna so neɗɗo haali ɗum min mbiya ko kalɗa ko waddani ko noon min jiiɗa wadde coon jedda ala ko haali ko waddani ɗum ɗo ɗum fof ɓeydata ko famɗinde leñol ngol min jiiɗa ko famɗinde leñol ngol min jiiɗi kene ɓamta en min jiiɗi kene addana en hebde hujjaji men namnaɗi ɗi ko ɓuuri yawde noon min pawa hen par ce que hankadi min kaaɓi min mbi ko il est temps qu'on règle le problème des victimes dans le cadre du dossier du patrimoine humanitaire ɓooyi 40 ans c'est trop 35 ans c'est trop les victimes padi kaali hujjaji mon jettini laamu gila ko ɓooyi so tawi leeli ko banggue laamu wona banggue victime aji minen hannde somin mbiyama ar ngari joɗɗen tan min garat min jooɗo min pari commission amen ene pari haaldede à tout moment en tami dossier mum ene andi ko yiiɗi ene andi ɗo fayi ɗum noon min namon laamu ko kañumne hoto lelnu gueɗe ɗe leeli par ce que hujjaji amen ɗi 40 ans min paadi emin kaala won hannde ɓe darinoɓe hen ɓurnoɓe wonde sasɓe e nder ɗum hannde Allah nawti ɗumen min jiiɗa kadi dossier o mayrani tan walla o continue tan fade ala ɗum ɗo e ɗum noon fof min kañaki kadi pour hebde hujjaji amen noon pour heɓirde hujjaji amen e dow neɗɗagal amen noon wona heñare yidde hebde kalis ala wona heñare yidde wiyede wonde laamu waɗi ala wona ɗum heñare noon yidde wiyede laamu jofni no foti jofnirde ni e neɗɗagal amen e timmal hujjaji amen no min namnorini no victime aji namnorini ko ɗum ɗo woni komin jiiɗi aduna o walla min ko ɗum ɗo min jiiɗi kala ballowo dariɗo jiɗɗo duusde min duusa min e oɗo fannu yimɓeɓe fof ko waɗa
kono noon waɗi ɓurɓe waɗede ɗen kala duusoɓe ket caggal mum ko ɗum woni komin namni daro darde wotere dardo e mum on jarama bandiraɓe bisimilla ceerno waɗan en duwaw udden on kadi inchallah hade tan neɗɗo goto mbaɗo ujunere neɗɗo on so waare damba ko nafata ko heddiɓe kadi nokku hunde heeɓiɗo ganduɗa wanno ɗum ɓe ɓuuri heewde jeehi walla hande nafata hay so mbarama e nafata eyyi min ɓurmi yidde yon kaɓano fof boom ko yo ɗum nattu boom e bo sindo tan wonino tan ɗum nattino yiyeede caɗele natti yiyeede yawre natti yiyeede haɗe natti yiyeede tan heddi kono wawi yejjiteede kono haɗi ɗum yejjiteede ko ñande fof ina hesɗa ɗum ɗo ina hesɗa ko mbiyaton ko maslaha ko gadoriɗe ɗum ɗo yo nattu taw nattani yo nattu so ɗum natti noon hankkadi ƴeewno jaafuɗen ko yawtuno ko ɗum jinmi yon kaal ko watte ko eɗen jiiya ɗum yo nattu so ɗum natti yiyeede tan jibina joni ɓe jejjitata ko kewno ko heddo noon ɓe heɓnoɓe jejjitta kono jibina joni ma jejjit laamu kay haali ko gonga so laamu so wi mon ko kañum waɗi kay sabu sa militaire baɗɗo o wiyatma colonel yamiri ɗum colonel baɗɗo o wiyata ko général yamiri ɗum général wiyata ko laamu yamiri ɗum ko laamu kay kañum waɗi eɗen gandi soɓe qirrima kamɓe mbaɗi kay kamɓe mbaɗi kono el ngay maɓe hannde laawol hay gotol ko wona no mbiɗon ni feere wonde ala onon mbaɗi on jaɓi onon tooñi on mbawa warde koye mon ɗum noon wadde ngare ƴeewen mbawɗon waɗande amen ɓe mbawi welnorade mon naggam feere wonde ala sen calima ɗum ne ko aɗa ɓe mbiyata ko ma la yudara ko kulluhu la yutara ko kullu ka wawi heɓtude fof woppata fof en pirti ɗum a woda ko keɓɗen hen kam ɗum ɗen mbaɗen noon mbasen liggorade ɓerɗe liggoɗen haqqillaji wata ko dañcoɗen hen kadi fitina o kadi ñifa ñifade fitina o tan noon nattu yiyeede ko haalmi ko laamu ngu no arta no gartoɗe maɓɓino ɓe garta amen minen ɓe gara mbiya men yomin mbaɗ maslaha yimɓeɓe yo carte yo gaccu fitina o yo banni no an mbimela min liggodira e mabɓe kay min liggodira e mabɓe sabu ɓe garata amen joni mbiya minen keede mon haade minen keede mon noon aɓe ɗamini amen moƴƴere yomin jewtide mon yomin ƴeew holko welata mon yomin ƴeew holko mettata mon yomin mbini yomin mbaɗiri belma jaam dañe kay kadi ko noon foti wonde ɗum waɗi so on gari amen noon min kala mon no min foti haalirande mon min ganda no woni e ɓerde mabɓe ko min kalana mon no foti yarude ɗum noon tinnoɗen tan enen fof jonodiren ko adi fof tinodiren ko adi fof teddodiren ko adi fof enen fulɓe eɗen kaɗa ɗum noon eɗen jaawi yonti no mbiɗon hono mbilami ɗum ni eɗen jaawi hastude neɗɗo tawi tan goto men waɗama tan hayso ministre tan on kam boni nan tan ko o nafata o watta haydara o wallata o wujjata o watta haydara o ala haaju ɗum ɗin sifaji gaccen ɗum enen kala garduɗo kesi boni kala mbaɗaɗo hunde tan boni tinnoɗen gaccen ɗin puusodiren ballodiren muñodiren beele men kumta hajuji men janggen faate gotol salatu laaɓe tati yo Allah laaɓe jene Allah rokku en ko jiɗɗen ko